Watta gila hannde. Mi ndaara e feere am, nano meɗa. Min mi wayrataake ko jaaja watta. A yaani si Allah wa min jeɗi. Nde hoore ma, mi moorete ɓe wanna ma antiba. Ay e zippu mini, e robe mini on tokkori ni. Min mi wayrataake ko jaaja. Ko bona wonande. Ɗum wona wonande ɗum. Min siɗa fala wara ran kon ɗo watta ko watta. To joɗa. Ɗum wona yawaade. Mi yala on yawaade. Ɗum wona yawaade. Ala ngom no wonande de. Hi? Accu. Ah. A sikkude, a sikkude eni ɗe koye ngone. Mi holle si Allah won nde ina e ngone. Gila hannde, an e ñaamete, an e ñaamete nde o. Ko si a yeeyo yi. Si a yeeyo yaali, si a ñaama ɗo, hare mi annda, hare mi yaara ni. Hare si mi yalti, luttu jooni ɓaawo, mi yaara wa hen. A ñaamata ɗo a golloyaade. Ay hannde e mantaade, sanzo doleke, ñaama, waɗa ko faala. Tawi yanni ñaamugol teewu. Yanni feɓɓeeña haɓɓa. Na fuɗɗike. Awa, mi yaaniima. Janngo mi yahay mi sonna ma kotara e seeno. Mi moora ma mes, mi haɓɗo yuɓɓo ko ɓaawo. Mi ekkita ma yaadu ɗum. Hannde gila hannde, ko taro yarata. Robe mini, e zip. A nani? A nani? Awa. Lanni. Feƴƴa jooni yaa ko tan, yaa fadda ina min ni janngo ɓe a mes bino moorana. Fanna ko wahabiya, wahabiya fenaande. So gollaare kono mi ñaamirɗa. Ka o faanata mi wuura. Duuɓi jel la yanganaade o. Duuɓi jel, wala nan ɗum. Yandi ɗum. Awo heɓitara ko mi ñaamani jaawa ɗon lan on fof. Gila won ɗon booba, gila maɓɓe mo ɓe maayi. Ko ñaaman ɗon lan on fof, heɓitay. Nde jaage ma hannde, o woni tagaaɗo, o woni neɗɗo. O labaama, o foti. O anndi ko faala, o iñña. Ano hay ɗum a ɗum ko heɓugol. Nden hannde so yalti kenkedi, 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 kenkedi. O no jom gore gore. Ko ñande goɗɗo ne faala ma jombo ɗo joɗɗa. Mi yessa tigi ñande jaɓɓuɗa ɗo goɗɗo e no goɗɗo e jom. Ko faala ko honɗe haare on tuma. E honɓe jombugol ɗum ko honɓe ɗon. Anda jooni. Anda gorko gorko siko gorko. Si en laje. Tawi on so ñaama yo moorama. Ndari fegedi, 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 fegedi. Kono si mi waawaani, a yaare wa taga. Jege ma comportike jooni. O woni jiwo. Yiɗo mum faala, hay moɓɓe no faala. Min ko ni mi wonno fende mi wonno jiwo. Kono an kadi, mi ndaara e fiima. Si Allah jaɓi, ko ɗo on, ko ñaaman ɗon lango fof yoɓitay, fawon kadi. Lan kala ke ɗum duytude fof lan wallire suudu si Allah jaɓi. Boɓi on. Honɗum waɗi? Ko ɗum laƴi e wande la ka anndaala? Nan den ko ɗon. Ko malaaɗo mo mi anndi on tigi ni. Kanko tigi ni dari yeeso. Alhamdulillahi rabbil alamin. Holmi faala, parce que a yii nan e hoore laawol nan hawti ko. Mi sikku noon ko mi wonnande kon hoore ma fof ko ɗum ɗon. Kala ko nanoɗaa ko noon woni. Ah, bon. Malaaɗo, mi yewte huunde wootere. Kaalu nan jentuma, parce que kono ngacca ko quartier ɗo. Ko yiɗo o yiɗi on waajoyinde. Na fi waajagol. Aba haalo en. Ayo, aduna ɗo? Aduna on ko caade tati. Ɗum ɗon nan anndi ɗum. Ɗa anndi ka? Ouais. Min noon ko mi innatama. Geru gere teɗɗen fop. Nde Allah no ƴettitama, hara ko e hoore ko moƴƴi wonɗa waɗde. Ok, donc ko mi waɗde ɗo kon fof ko min tooli waɗde? A naati no ƴakka siino, hakkunde ma e Allah. Ko ɗum ɗo yiɗa jago fusanda. Ene. A fiyala min, mi, anndi ko min mi faala. Bola yewte. Haa ɗum ko hara mi malla. Ɓe watti accude wattu ɗum conci kelɗuɗi. Ka ko ɓe haali kon tigi, tigi, tigi. Haali ko dardanɗalan ko haali en fi Allah nan hawji. Ko ya yilto ka suudu. Ko wonto fokkutuɗa taw? Ko ha jam mi jokki. Ko honɗum ɗo waɗi? Ko honɗum naati ka hakkille? Happy, kay joppi lan, kay ko honɗo, ka a laɓino goro ko amin are mi yanta. Mi innuma. Min mi jombaama. Min miɗo waawi wiide la ɓuri mo. Min suba ma wata lan. Parce que, écoute-moi, je vais te dire. Yango dalma, yango dalma no ɓuri, no ɓuri, no ɓura, no ɓuri, no ɓuri wonɗo wo wonɗo ma ka, ka. No nani ni fendo ko mi wonɗo, mi wani ni. Sa nani, sa jaɓi, reno Allah wande. Nanu waaju an ngun, yiltoɗaa e ɗin coɓɓi ɗi jokkuɗaa. Awa ila maɓɓi ko ɗuuɗi. Mi nana waaju ma. Ɓe wowlani lan, wallahi hari mi hoolaaki ko goonga. O grand jomo annduɗaa hankin. A yehi, a yehi hoore ma, ɓay ko ɗum faala. Yehi mi yiide e makko, mi yiide e makko hankin. Mi lannintino. Mi omo mi yiide e mum hankin. E on ɗon ɗon kadi. Hakkunde ma e Allah, a watti yeeytagol. Ko an mi joppi. Taa ko coofe ma, si mi yehi ko coofe ma ɗe mi yarata ton. Mani ka suudu fiyala. Se yehi ko suudu kon ɗum watte nder ton. Terto ɗum, min he, landi ma, parce que min ini, si mi naati de gorko suudu, mi yaltirtani, parce que a yoɓay. Ɗum fof si an wattaade. Et puis habbola mi haalna ma. Min na figiyaaga mon ma waɗirande goy. A faami? Ko mon ma haalande ko sa faala ko ɗo waɗete jooni ko watte. Ko nun nanngu ma. Jooni ukko yan. Min numa noon jooni ukko yan. Jooni habbola. Mi annday jooni kawo. Oui, allô, mon commandant, ça va? Ko min malaaɗo e giwo e canji. Ha. En fait, ko goɗɗo mi foɗɗe mum, ko laawol, oɗo laawol ɗo mo waajaade lan. Ɓay noon welaala min e mi nodde. Ok, waɗo e ñanan dari ɗo. Min e makko meɗen wondi ɗo. Ha, ko kale furɗo. Donc, ko goɗɗo go mi fotti e mum, mo ukkaade yam. Mo mi annda. Ok, n'importe quoi, mais ko kale fur waɗo e ñan. Meɗen dari ɗo. Awa, wayen jooni. Ka gorko ko ta buusu ɗo de daro. No, daro de, ko ta dogu de. Ka gorko daro. E commandant ko on ton ko yata. Ko bataillon. Mi annda, daro tun. Mi annda. Ko woni fiino ngal naafigiyagal. Anne ko golle makko mi jogii. Hara e wattaade, ko ta lannitoɗon suba ɗin piiji hannde kadi a faami. Kono on acca ko quartier ɗo, ko yiɗo o yiɗon waajo yimɓe, anne ma ko e laawol makko mo wonno e rewde. An anndi ɗo wattitay. Haala nelan. Sa journée. Ah, si, ça va. Ah, il dit, tu as l'air un peu bizarre. Voilà, quoi. Kono waɗi? Ah, tagaaɗo no wayno ko Tagaaɗo? Hannde miɗo iwde ka Alpha Omar en leytooɗe. Mi ari haa kala mi fottan ma e malaaɗo. Malaaɗo hino ukkani ma e conci seksiiji min ɗum a gra, so a yii malaaɗo no ɓornori. Annay tun ko o waylaaɗo. Bon, ɗum tan miɗo nande haalaaji buy e hoore makko. Ko hannde noon henani lan ko goonga, kanko tigi o wowlanii lan. Alaa ko yenna, alaa ko accira lan. Ko sakkitooɗo innugol noddana, o noddi wo commandant. Ɗum min mi tawi mi ina, ɓay jooni hakkille makko ɗe. Malaaɗo hino ukkani ma e conci seksiiji min ɗum a gra, so a yii malaaɗo no ɓornori. Annay tun ko o waylaaɗo. Bon, ɗum tan miɗo nande haalaaji buy e hoore makko. Ko hannde noon henani lan ko goonga, kanko tigi o wowlanii lan. Alaa ko yenna, alaa ko accira lan. Ko sakkitooɗo innugol noddana, o noddi wo commandant. Ɗum min mi tawi mi ina, ɓay jooni hakkille makko ɗe. Ɓay, alaa wo ko wiya lan ɗum. Riyandi, alaa ko accira lan. No. Min, an ko hannde ara e annduɗaa. Min tigiri min museejo ma o. Min e malaaɗo min fottino. E haalaaji yaltuɗi ɗin, ça va, ko erreur, ko anngal faamu. E kadi na ya e si jiwo jiwɗi, e erreur ji ɗin haray mo wondi e mum. Mais moi, je prends bonne note, ko minatama, mets-toi à l'aise. Je vais essayer de réfléchir là-dessus. Mi ndaara, qu'est-ce qu'il nous faut? Parce que malaaɗo, c'est pas sa vie, ça. Elle mérite pas ça. Est-ce que ko woni waɗde kon, ko kanko tigiri woni waɗde? Est-ce que ɓe waɗinay mo woni? C'est de ça qu'il s'agit. Et là, ko enen duwa ɗaɓɓude ɗum.